Aku mooɗon. On njaɓɓaama. Today we are going to talk on family. Iyaalu, iyaaluuji, banndiraawo, banndiraaɓe, danyoowo, danyooɓe, inna ko maduujo, inna'en ko madu'en, baaba ko nyaako, baabaaji ko nyaako'en, ɓiɗɗo surbaajo, ɓiɓɓe surba'en, ɓiɗɗo suka, ɓiɓɓe sukaaɓe, banndiraawo debbo, banndiraaɓe rewɓe, banndiraawo gorko, banndiraaɓe worɓe, sakiraawo, sakiraaɓe, ɓiɗɗo, ɓiɓɓe, ɓinngel, ɓikkoy, maama gorko, maama'en worɓe, maama debbo, maama'en rewɓe, denɗiraawo, denɗiraaɓe, gorko, worɓe, debbo, rewɓe, suka, sukaaɓe, surbaajo, surbaaɓe, nayeejo gorko, naye'en worɓe, nayeejo debbo, naye'en rewɓe, gorko, worɓe, debbo, rewɓe, amaryaajo, amarya'en, angoojo, ango'en. Thank you very much. We will see you for the next video. Nyallen jam.